Eywa, mi salmini on. Aan Aliou Tali Saydou Sarr. Min mbiyetee mi ko Houleye Demba Ba, ndiyam ɗo ko Agnam Liiduɓe ɗo. Ko min ardi ɗo rewɓe ɓe, mawɓe, sukaaɓe. Mboɗo yetti Allah noon, mboɗo yetti rewɓe ɓe fof. Min dañi heen nafoore, min njii heen nafoore. Sabu so a jannginaama, a janngi, a yii, a waawi, heddiima ko aɗa gollo. Ɗum mbiyata ko a yetti Allah, a yetti jinnaaɓe ma, a yetti kadi jannginɗo ma. Emin njetti Allah kay, ngol ɗo waɗi daawal tataɓal. Daawi ɗiɗi ɗi en mbaɗdi ɗo. Hannde waɗi daawal tataɓal. Ene waawi wonde, ne waawi tawi ko hannde daawal ngal haaɗi. So Allah jokki kadi jokka. Kono hannde mbaɗɗen daawe tati. Kono kala heen ko jannginnoo min, wonnoo no jannginiri min ko sabu Allah, naati e hakkillaaji amen. O janngini min ɗo formation gila e aawdi leɗɗe, gila e aawdi lijim, gila e aawdi no, holno jawdi ni nehirte, holno neɗɗo ni wuurdata. Ɗum fof o janngini min ɗo. Min njetti Allah, omo teewi, ko woni waɗi ko haalani min fof ene naati e hakkillaaji amen. Min coodoyanno aawɗeele, taw ko aawɗeele ɗe moƴƴaani, baɗaaɗe posone, aawɗeele jooɗiiɗe haa dannum ɓenni. O holli min holno min dañirta aawdi e ko min ndemata ko, ko wayno cuɓal keele. Holno min waɗirta heen keele, min moofta, min dañca heen aawdi, tawa aawdi ndi wonaa comoyaandi, aawdi ndi wonaa mbaɗaandi posone, taw so min ngaawii ɗum, emin mbaawa dañde heen nafoore e cellal. O waɗani min ɗum. O tuggi tan ko gila e suppame, carotte, nawe, batayse, kanje, haa e gumgummeewi, haa e holno sellirta, holno dañirta heen aawdi cellundi, holno mooftirɗa, hol haa duuɓi muɗum timma, tawa aɗa waawa heen huutoraade. O holli min ɗo ɗum, tawɗon hannde ko ngal jaɓɓal hannde ɓurɗon tawde min. Min ngondi haa heewi. Caɗeele kay, 100 tonne nan ɗo. Nde taw noon kala ko njiiɗon ɗo, emin njetti Allah e Nelaaɗo Allah, emin njetti worɓe amen ɓe, emin njetti jinnaaɓe, emin njetti worɓe amen, emin njetti sagataaɓe amen ɗanniyankooɓe. Kala ko njiiɗon ɗo hannde ko min dañi ɗo henna, ko sagataaɓe amen ƴeewani min partenaire uji. Ƴeewani min partenaire uji, ko kamen tan ngaddanta min. Minen alaa ɗo min dañi bannge goɗɗo hay nokku. Caɗeele amen min ngullitiima on o ko e téléphone, téléji mooɗon heen ko wonaa goo, wonaa ɗiɗi. Sabu minen hannde ɓuri wonde caɗeele amen teeŋtuɗe ko so min njeeya, min ngalaa ɗo min njeeyoy. Minen fof ko e jeereyel gootel min njahata. Ñalda heen balɗe ɗiɗi, balɗe tati, ngartira ngokka jawdi. Ɗum ko caɗeele alaa ngartam. Tawde a remat, ndemirɗa ko ya dañ heen. So wonti a remat aɗa rokka jawdi, ɗon ko caɗeele. Min ngullitii ɗo e téléji mooɗon he, min ngullitiima e rajooji. Mate emin daña cuuɗi moftirɗi. Aɗa waawi soñde suppame, aɗa waawi soñde soble, aɗa waawi soñde kala ko aɗa soña. Daña suudu, ko ɓe mbiyata banque de semence ko. Daña suudu banque de semence mbaɗa heen. Tawa ene yiya henndu. Haa nde ɗum yonti yeeyeede fof, so oya siili tan tawa oɗo aɗa mofti ɗum. Mbaɗa he, jeeyoya, naftoroɗa. Ɗum min ndonki, min ngullitiima haa min tampi, min dañaani. Tawde min teɗɗinino deedi amen, min ñaagi hay otooji ko min njeeyiroy. Kono laamu Senegaal mbo sikka koko yejjiti rewɓe Liidunaaɓe.